Video meɗen je hannde mi hollete ne watta télécharge video kala je a laari fottani ma pat, to gal Facebook, to gal YouTube, to gal Instagram, to gal TikTok, gal a laari video fottani ma a yiɗi a télécharge video majum, a annda ne watta a télécharge pat, mi hollete ne watta a télécharge video majum hannde. Ko ɗume ko a watta kam, a abona ha compte Fasaha TV ɗo. A laran to gal TikTok plus ɗon ha jungo ma nyamo dow profil ma, a mema to ton a like, ha les majum a winda commentaire, a sauvegarda video na favori ma ngam yeeso foti a tefta video na a heftata. E nden bo a hosa a partage. E nonnon banni to gal Facebook a like, a partage, a abona, nonnon to gal YouTube a abona, a partage, a like, ɗum fu majum ɗum hunde woore on. E aran ko a watta ni sai a tefa application maɗa je Play Store bana ni. Directly ko a waɗata sai a wara a nasta nder application ma je Play Store ngam télécharge application je wallititta télécharge ko videoji, ko YouTube, ko Facebook, ko TikTok, ko Instagram, ko ma ɗumejum. To a nasti Play Store maɗa sai a wara babal recherche. Ha babal recherche sai a hosa a wara a winda Cell X, sai a waɗa X bana ni, sai a laran Cell X downloader, sai a mema dow ton bana ni. A memi dow ton bana ni waddante ɗon application man, a laran be alama nda gite patu nannina be hunduko noyna be kine. To sai a hosa télécharge application man, application man ɗum mari mega, application man ɗum 83 mega, mega man ɗuɗai sam. No télécharge application majum, nda ngel télécharge, ngel timmini télécharge go, ha ma ngel installe ha téléphone meɗen. Nda himɓe ɗe je télécharge ngel, himɓe million 1 waɗgo yeeso, e dei goɗɗo marɗo duuɓi 3 waɗgo yeeso, kanjum foti télécharge application man. Review application majum 53K, mana 53 000 je laari application man ɓe télécharge. A laari kadi application man ɗo mari nafuda sosai. Nden a waran a tawa nda application man haɗɗo bana ni, sai a hosa a nasta nder application man bana ni. Ɓawo to a nasti nder application majum, sai a dilla to ha TikTok ma, to ha Facebook ma, to ha YouTube ma, dedei video je a laari fottani ma yiɗi a télécharge, a yaha a copia lien majum, a wara a waɗa pasting ɗo majum. A autorise application man, a laran nda haɗɗo wi ma pasting. To sai a hosa a dilla to Facebook ma, to toy maɗa pat, nasta kubbanagal compte meɗen, en heɓa video en wara en télécharge. En nasti nder Facebook, en nasti compte meɗen Fasaha TV. To nda par exemple video ɗo mi yiɗi mi télécharge ɗum. En fonda ɗo video gotel ni tan. Par exemple, video ɗo mi yiɗi mi télécharge. Video je ɗo mi yiɗi mi télécharge. A wara ba a partage video majum. Sai a wara mema a waɗa copy link, sai a lora nder application go. To a lori nder application man, sai a wara a waɗa pasting haɗɗo. To a waɗi pasting, ɓe waddante publicité banni. Ɓawo publicité on timmi, ɗume ɓe holli ma dedei ni a yiɗi video man wonira to 124, to a yiɗi 640, to a yiɗi dedei to audio bo nda ɗum. To an kan acca dow je ɗo sai a waɗa download. A waɗi downloading, a laran ɗo man ɗo télécharge déjà. To a jippini ɗo ni a laran nda video on ɗo télécharge. Déjà to video on télécharge, a wara a nasta nder, to video man arti télécharge timmini. Nda video majum ha ɗo bana ni, video je en télécharge majum. Ɗo on lawol ngol a tokkoto a télécharge video je a yiɗi pat ha gal télé application je ɗo. Ko gal YouTube a laari video fottani ma, copy link man tan, a wara a wata nder ɗo, a wara télécharge ba je mi holli ma ɗo a télécharge video majum. Nder lawol koyngol, Omar mbiyetee Abdulkadir Abubakar, hofna ton yelan ton hayroji ɗuɗɗi andiraɗo be Fasaha. Abonné ha compteji Fasaha, like, partage, useni to video ɗo fottani on. Bisalam.